Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Dediraɓe julɓe, ɓawo en getti Allah ceniɗo, en mawnini Allah ceniɗo, en teddinimo, en gettimo dow moƴƴe maako ɗuɗɗe, en cuɓhinimo, en cenimo ha kala ko leɓotirta be zati maako timmiditki fuu. Kadi an derɗam julɗo, ɓi adama julɗo ha ngendam maako ɗo yama o yida be caɗele, yama o yida be caɗele. ɗum sunna nder sunnaji Allah, ɗum sunna nder sunnaji ngendam. ɓi adama tun jam kam waɗa, wakkatiji goɗɗi kam o yidan be caɗele, o yidan be masiboji. to bannon waɗi nder ko latti bowa ɗum malla ma tefa ɗum ha sharia, ɓi adama ɗuɗɗum ko o joñotogal Allah, o doggitira Allah, o tefra Allah man ɗo ittanamo ko heɓi muman, wiyete caɗele, wiyete albala'uji. kadi no o joñorto, no o doggitirta her Allah man ɗo, ɗum ɗon hocca laabi feere feere feere. nder majum ɗo yaake feere kam daranago dewe, dewe ayyinaɗe, amma dewe man ɗe gonanɗe hakkunde maako be Allah noon, hayrumaje yottata ko tagaɗo. o rewa Allah be ko timmata hakkunde muɗum be maako tan. bana julgo foti o naafa jemma o yamkinano Allah ceniɗo, foti o mara juule goɗɗe ɗe o waɗata ɗum ñalawma, foti o mara ko wiyete rakatal haja, o roko Allah ceniɗo. e noon man ɗo bana suumago, yama o suumo ñalɗe tati, o suumo altine, o suumo alamisa, ko nandata be majum, ragare man o roko Allah ceniɗo ngam ittanamo ko o wontiniri. non foti wona. yaake feere alqur'an, o lismo alqur'an, disde ɓillaji maako man oɗo janga, oɗo do, oɗo janga, oɗo do. yaake feere o joño ha askar bana istighfaru, bana hasbala, bana hawqala, la hawla wala quwwata illa billah. ɗo jurko julɗo o tokkoto laabi bana ɗiɗo ngam woodi ko feƴƴanimo, o doggitiran Allah bo ittanamo ɗum, amma o ɓaɗitoro her Allah man be ko limtuɗe. waɗugo banni man ɗo ɗum hunde tefande ha julɗo, e bo ɗum hunde yettande ha sharia Allah ceniɗo. ɗum nasta nder konngol Allah ceniɗo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah am an tan min ndewata, ha ma tan min tefata ballal, an tan min doggitirta min tefa ballal. ɗo man gaɗanɗo banni o muminijo, gaɗanɗo banni o waɗi ko hani. ɗum ɗon holla oɗon de'itani Allah, oɗon hooli Allah, oɗon hooli bawɗe Allah, oɗon nuɗɗini Allah waɗananmo, oɗon nuɗɗini Allah ittananmo ko torratamo. yaake feere bo doggitirgo Allah man ɗo ɗum hocca laawol goɗgol. bana ɓi adama o tiito her goɗɗo lattiɗo boodinɗo, mo o tammoto boodinɗo hakkunde mum be Allah ceniɗo boɗɗum, o roko ɗum waɗanamo do'a, o roko ɗum waɗanamo do'a, waɗanamo torde ngam ko o wontiniri man ɗo yama Allah jaabo do'a muɗum, ittanamo ko ɓillata mo man, malla humtanamo haaje maako nga o yiɗi o heɓa ɗum man. ɗo bo ɗo waɗa wakkatiji goɗɗi, kanjum bo ɗum daggi ɗum ha sharia. waɗgo wasila be do'a goɗɗo lattiɗo salihijo, tefra goɗɗo lattiɗo salihijo o waɗana ɗum do'a, na goɗɗo lattiɗo gumejo doggitira ha maako dow o mallumɗo. yimɓe patɗo cendidiri ɗo kam ɗum gumejo, goɗɗo yahan no o hurata feere, o bo la diina mum, ɓoocare mum, kulol Allah mum, o tammorteɗo do'a maako yama lornatake, sakko to o do'anake tana maako. e nden be man goɗɗo teframo, rokumo, waɗana ɗum do'a ngam woodi yakeji wontiniri. ɗo nder sifa latti ka daggi ka, kanjum man bo ɗum garɗum ha sunna, ɗum daggi ɗum. laabi ɗiɗi ɗi kam yimɓe ɗo kutinira ɗi, amma nder pamarum jamu ha nder société meɗen ɗo, ɓi adama o waɗa huugo ko ittanta woɗɓe feere nawuɗi muɗum, ko humtanta woɗɓe feere haajeji muɗum, o wartira ɗum kanjum man wiyete wasila hakkude maako be Allah. nawuɗum heɓa mo haaje maako ɗon her Allah, o yiɗi o roko, amma o waɗa laawol ngol o tokkorto o yettoro Allah man ɗo, wo'inan go tana, tefgo moye ɓurata ɓilla, o heɓta ɗum o ɓillita ɗum. ñawɗo mo wala no hurgoro, o heɓta ɗum o wallita ɗum. atimejo mo wala paabowo, o heɓta ɗum o waɗana ɗum. e nden ɓilliɓe kam none feere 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 feere, hatta dangayjo paddaɗo yama o toñaki o habda o wurtina ɗum. e nden yakeji ɓilla ɗon ɗuuɗɗi feere feere ɗe ɓiɓɓe adama guidata. ɓe geeci to ñamru, ɓe geeci to nandu, ɓe ndaara fuuna hirna, ɓe keɓata daridittoɓe be maɓɓe her majum.
amma goddo non Allah longinamo o hebtaka o heba billido man o yaha o darodo be mudum ngam Allah cenido ngam o wurtina dum ha billa man malla o hoytinana dum ha billa mudum man do lawol man gol kam famarum der yimbe nastatangol famarum der yimbe nastatangol ngam o tammoro gol Allah bo ittanan mo billaji mako humtanan mo hajeji mako amma bo hadis ji dudi ngari her annabijo men sallallahu alaihi wasallam dido kucitina juldo o sukloro be ittan go wodbe nawdi mudum mettam biramji mudum be darana go wodbe ha hajeji mudum o wallita be ha be keba hajeji mabbe ha ngendam hadis ji man dido cappo bi adama juldo wakati dum man wartata sungulla mako o yidi o billita billibe o wurtina be der cadele mabbe o humtana be hajeji mabbe hadis ji do cappo to bi adama do wada banni ko wete haqiqa ha hudugo mako be Allah kam kanko man on odo hooci lawol ittugo mettam beramji hore mako odo hooci lawol humtugo hajeji mako dudi ha ngendam ngam Allah cenido o inanake gadando bannon o yoban dum be ko nandata be majo lattido ittanan wodbe billaji Allah inake ittanan mo billa mako lattido humtanan yimbe hajeji Allah inake humtanan mo hamtanan mo hajeji mako ngam mande modibbe mofti dum tawi dum dudi jamum gadani dum règle gadani dum qaida bi al jazaa'u min jinsil amal Allah o do yobra be qualité kugal ngal kuugal ma wo inan gotana Allah yobre qualité man wo inani kuugal maɗa humtan gotana Allah an bo yobre bannon humta hajeji ma ɓillitit gotana Allah an bo ɓillite eden banni ɓe mbi aljaza'u min jinsil amal kadi nder hadisi ɗuɗɗi garɗi cappotoɗi ha mana bolowaka man ɗo ko imam Bukhari Allah hinnomo o wurtini be sanad mako Abdullah ibn Umar Allah yerdomo be babirawo mako annabijo sallallahu alaihi wasallam wi al muslimu akhul muslim julɗo ɗum derɗirawo julɗo enden kala julɗo fu julɗo ɗiɗaɓo ɗum derɗi ko Allah man on habbi derɗiragu man annabijo on yettini derɗiragu majum kadi nder ko derɗiragu man hitoto fofata la yazlimu o toñatako julɗo o yerdantako hoore mako o toño oya na ha nafsu mum na ha neɗɗaku mum na ha hunde mum wala yuslimu e non man bo o acciditamo be toñiɗo mum to wodi toñiɗo mo o wawan o wallitamo o darodo be mako ngam o andi o ɗon mari gonga o acciditamo be on man o dujjatamo wa man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajati annabijo wi on lattiɗo oɗon nder haaje derɗi ko kanjum suklimo o yiɗi o darano wayne ɗo humta haaje muɗum kanko bo noon Allah huudata be maako Allah ɗon ha haaje maako kanko bo wa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu kurba min kurbati yawmil qiyama on pistanɗo julɗo nawugol nder nawɗi dunya keɓanɗimo ɗo wawi o fistanimo o ñawɗo wala no o hurgoro o wallitimo o walanno ngude wala no o waɗa o ñamnimo o kolɗo o holtinimo o nangeteɗe no o hisnimo o nangaɗo o tetimo ko nandata be majum annabijo alayhi salatu wasallam wi Allah ittanamo be majum nawgol nder nawɗi ñalade dargal nawgol nder nawɗi ñalade dargal wondo nawɗi dunya man pat moftama jottata ko nawgol gotol nder nawɗi ñalade dargal Allah wino bodngal fu o yoɓa sappo amma haɗo kam nawgol gotol ngol o ittantamo nder nawɗi ñalade dargal ɗo ɓuran nawɗi duniya sappo ɓuran nawɗi duniya temerre Allah yobramo be majum wa man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyama to ɓi adama o suuri julɗo o wirni julɗo Allah suramo ñalade dargal surgomo man imma wirnangomo aybe mako o ɗellito dow aybe nder aybeji mako to ɗum kanko nga mako no o yiɗatano ko moye anda amma o ɗellito nga tana mako o wirnanga o suuɗanga ɗo ɗum surgo e noon surgo bo surgo hissinkewa o laara o kolɗo o bukaɗo o woodi ko o suroro hokkamo ko o suroro ɗiɗo man ɓe pat Allah suran ɓe ñalade dargal Allah suran ɓe ñalade dargal ɓe ko leɓotirta ko ɓe kuwi wari ha riwaya gotka ha imam Muslim ha Abu Hurayra Allah yerdomo o wi annabijo sallallahu alaihi wasallam wi on pistanɗo muminijo mettenga nder mettele dunya Allah fistanamo mettenga nder mettele alakhira on koynuɗo dow cadraɗo Allah hoynanamo ha dunya be ha alakhira on birnanɗo julɗo Allah wirnamo ha dunya be ha alakhira hadis ɗo kam ɓesdi ha dunya bo wirnango julɗo ha dunya man ɗo Allah yobre bana majum ha dunya je alakhira bo ɗon Allah wirnane an bo woodi mo wala ko wirnanena en patna woodi moye fu ɗon mari ɗuɗɗum o yiɗi Allah wirna ɗum
ɗum kam Allah lutta ɗum birni ɗum noon ha yida be maako ñalade dargal bo wirna ɗum ta nangiramo be majum laabi ɗi keɓata jottini ha toon haɓan wirnango woɗɓe haɓan wirnango woɗɓe sirranago woɗɓe a heɓran be majum ha Allah ceniɗo wallahu fi awni al abdi ma kana al abdu fi awni akhi ngam man kadi Allah ceniɗo tum oɗon nder wallugo jeeyaɗo fanna jeeyaɗo man bo ɗon nder wallugo nder ɗum Allah bo ɗon nder wallugo man ngam man imam nawawi modi bo hadis mawɗo mo mbowɗen nango inde muɗum ɓawo o mofti hadisji man ɗuɗɗi ɓawo man ɗo o waɗi commentaire o waɗi talik o wi'ata hadisji garɗi man ɗo woodi hamaji darja humtugo haajeji julɓe e nafrugo ɓe be ko hoyi fotan be hokkugo ɓe andal malla hunde malla wallugo ɓe ɓandu muɗum malla hande sappago goɗɗo ha ko maslaha muɗum woni conseil mo malla nasiyanago mo e tana majum fu imam nawawi wi hadisi man ɗiɗo kolla darja majum imam ibnul qayyim Allah ceniɗo hinno mo kanko man o wi ha wolinde maako juutnde Allah ceniɗo o sembiɗini o huudan be jeeyaɗo maako be bana sifakka jeeyaɗo man huudata be tagale maako her majum kanko Allah ceniɗo o ɗon wi'a imam ibnul qayyim wi her majum imam ibnul qayyim wi kanko Allah ceniɗo o enɗowo o yiɗi enɗoɓe oɗon enɗo nder jeeyaɓe maako bo enɗotoɓe Allah o birnowo sifa maako sittir inde maako sattar o birnowo aybeji jeeyaɓe maako amma Allah ceniɗo o yiɗi nder jeeyaɓe maako birnanɗo aybe jeeyaɓe maako Allah o jaafowo o yiɗi nder jeeyaɓe maako jaafotoɗo ɓe ko moye o enɗi jeeyaɓe Allah enɗo mo ko moye o yurmini tagdi Allah yurmina mo ko moye wo'ini her tagale Allah wo'ina ha maako ko moye saahi dow maɓɓe Allah saaho dow mum ko moye nafi ɓe Allah nafa ɗum ko moye wirni ɓe Allah wirna ɗum imam ibnul qayyim ha o yetti ha wolinde maako o wurtinani ɗum qa'ida o wurtinani ɗum régle o wi wa man amala khalqahu bi sifa ko moye huudi be tagdi Allah ndi be sifawol Allah huuda be maako be bana maakol ha dunya be ha alafira fu Allah ceniɗo ɗon wi'a jeeyaɗo maako deydey no jeeyaɗo man Allah ceniɗo ɗo wonana jeeyaɗo maako deydey no jeeyaɗo maako man woni be tagale maako ɗum ngam man kadi yani handani en ngeɗitinen ha nder meɗen sunna man ka en ɗon gondi be haajeji en ɗon gondi be nawɗi en ɗon gondi be kristi en ɗon gondi be caɗele e hani lawol ngol latingol gewugol ngol tokkotoɓe ɗum pamaru ha jotto ha Allah ngam ha humtana ɓe ha jotto ha Allah ngam ha ittana ɓe ko ɓe gontini lawol man gewugol nastan ɓe ngol pamaru e ngam man hani tokkoɗen lawol man ngol kangol man ngol ngam ngol yottina en be ɓuran ɗum rammugo ha haajeji meɗen Allah ɓantirana en be magol bo caɗele ɗe gontinirɗen barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al ayati wa dhikril hakim ونفعنا بهدي سيد المرسلين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر والله أكبر ولله الحمد